Fenaande sappoɓere nde, fenaande wattandinde. Addi Almasihu ko ngam dagnude yoga e ko harmina Yahuda en. No paamirɗa, Almasihu ari ko ngam dagnude won geɗe karminanoɗe. Miɗo gongini ko addimi e tawreɗe, miɗo dagna e won geɗe karminanoɗe e mon. Miɗo addana on maande umorinde e joom mon kulle Allah ɗoftoɗe kam. Mbiyen holno Almasihu sifirno ko harmano Yahuda en? Joomum ene wiyama, Isa ari ko hoyfinde, o hoyfini ɗumen tew ngeloba, tew o hoyfini ɓe ɓellere. Kono holto ɗum woni? Holto hen? O wino ɓe tew ngeloba ko harmino e mon. Ete nden o wonno e wajaɗe ɗo hayre, o nani wiyanoma tew ngeloba harminama on, kono min mi daggini on ngu. Beele ko noon? O nani wiyanoma adan o ñamanno bellere, ko min miɗo wiya on ñaame kala bellere. Beele ko noon? Holto ɗum woni ni? Ɗum ko dalilu eɓe pena. Ko ɓe fenoɓe mbimami Almasihu ari ko ngam dandude yimɓe. Wi ala o ari ngam dandude jawga e ko harmin on. Addi mi neɗɗo ko macce haalata ɗo, ko dandude ko majjuno ko. Muslimaɓe noon ɓe ganda ko addi Almasihu ni. Ila macce wi ma o jibin ɓiɗɗo gorko, ginnira ɗum Yeeso, ngati o jogori ko dandude liñol makko e bakkutuji. Wadde gongre gonga, beele Almasihu ari ngam dandude yoga e ko harmino Yahuda en? Holko haɗnamo wasde harminde ɗum gila adan ni? Tawde ko ɗum woni fandare garol makko. Garol makko ko no ɓe mbiri o ari dandude yimɓe. Ngam dandude, wadde alay sago ɓe ndentana en e ɗen gueɗe, sabu ina teeta en fewde miijoji goɗɗi. Beele o ari dagnude yoga e ko harminoɓe, ko nden woni finande wattindinde e ɗeɗo 10. Mbawno tigi timinirde ɗeɗo e finale goɗɗe kewɗe. Min mi suɓuno 10 ngam tonngori ɗumen tan. Bandiraɓe, on jarama e kettugol mon, yo Allah barkin on.